بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. ديرابي ande bo Allah ceniɗo hawri en ha wakkati sirya men mbi'eteka annisa'u wal atfal, sirya ko larani rewɓe e ɓikkoy. kadi to on ciftori ha darseje men caaliɗe en bolwino dede no hani no ɓi adama yeɗira ha ngendam mum duyya ɗo o te'a ngam o heɓa zurriya laatiɗo ceniɗo boɗɗo laaɓɗo, o heɓa bo o de'itira be teriɗirawo maako e teriɗirawo maako bo de'itira be maako. kadi ɓe mbaɗa saare man ɗo ɗum diina islama on woni jagorɗo maare, mana ko ɓe pirlititto pat wona dow laawol diina. to kadi hande bo to Allah ceniɗo muyi en bolwan ko laarani jeedei haala debbo man to o waɗi reedu. amma fodde ko ha en bolwa ɗon man ɗo, en ɗon gaso kala deedei te'owo fu tegal maako man ɗo laatoro dow laawol diina islama, o waɗira ɗum deedei no diina islama wi. tata sadaki ngeera, ta o waɗana himɓe mayɓe dokke, tata o waɗa yarano wikinowo ha tegal maako, ta o waɗa gamarle, ta o waɗa jillindirki worɓe e rewɓe, ta o waɗa bidu'aku fu ha tegal maako. ɗum ɗo pat ko haɓete heɓa zurriya maako laato boɗɗo e kanko bo laato o wala zunuba, o faggitaki zunuba ha kugal ngal. to kadi laatoni ɗum tokkoro dede no laawol diina wini, nonnon on o te'irta. nden o jogoro debbo man bo be amana mo o hoosiri ɗum, o jogoro ɗum be woɗugo gendal, e debbo bo ɗowtanomo waɗana mo haqqeji maako, kanko bo o waɗana ɗum haqqeji, wato hande ɗum sanjotira. en andi haqqeji goɗɗi ɗon ɗi herti gorko tan waɗanta debbo, goɗɗi ɗon debbo tan waɗanta gorko, goɗɗi bo ɗon ɓeɗo kawti ha maaji. to kadi ha ɗo na babal en bolwata en mbi ko larani haala gorko, kanjum waɗi en ɗo dammiɗini ha haala debbo tan. to kadi ha nder man ɓe canjotira hormiɗinego, wato moy fu hormiɗina oya, kala goto fu hormiɗina oya, debbo hormiɗina gorko, gorko bo hormiɗina debbo. na sei debbo tan teddinta goru, gorko fu o teddinan debbo maako, ngam be teddungal on o hoosirno ɗum. himɓe tedduɓe o neli yahi ƴamanimo debbo man ha ɓe teynimo ɗum, o anda on man bo ɗo mari saaroji mum, o tilimɗo ha saaroji maako ɗo, dow tilmendam maako man on a hoosirnomo, to a jogoromo be non. Allah ceniɗo wolwi ko ɗuuɗi ha deftere mum, annabijo yecci en ko ɗuuɗi haala yendugo be rewɓe gendal bongal. e to sendiran ma diina wi sendira be cendirol laatingol bongol. a sendiran be maako fu a sendira be maako be mboɗenga on alquran wi. to nden kadi ha nder ko waɗete man fahin, goɗɗo hakkilana debbo man dedei to o waɗi reeduɗo, hakkilana jamu maako, tata yeebo ɗum, anda lekki gotki feere to o hoosi ɗum ha yaake o reeduɗo, ki torran ɓingel gongel nder reedu maako ɗo, ko hande laato kangel ngel dañe, ngel ɗon hande terɗe magel ɗo nakkisi, ngel jijingel, ko bo ngel dañe hakkilo magel ɗo nakkisi, nga o ɗo hoosira lekki be soyde andal, o ƴamtai docteur en lekki kika o hoosanna ko o hoosata. to ɗum man ɗo sei ɗum watane hakkilo. en mbi hatta nyamdu ma, debbo reedujo sei wata hakkilo nyamdu wondu feere hanayi o nyama,
yaake to o reedu. Kadi ɗum ka fu docteur en on ƴamtete. Masalan ɓe ɗon mbiya bana kuje lammuɗe ɗo to oɗon nyama ɗe ɗum ɗuɗata hande wo'ingo ɓingel. E non to laatake kuje guykinoje to o hosan ɗum hatta a gallu shay ko tabani to o foɗan ɗum ni ɗum battiɗinan ha ɓingel maako sakko to o yaran giya. To kadi o dayi to irim ɗum fu. E non o tokkidira waɗugo sport, amma sport maako no o waɗirta ɗo o ƴamto docteur en noy on hani o waɗirta sport man, ngam o waɗata bana goɗɗo mo wala reedu dimbi na ɓandu mum pat ɗum ka ɗum wonnan reedu maako. O ƴamta ɓe noy on o waɗirta sport maako dede ko leɓani mo, ngam to o waɗa sport yaake o reedu man ɗo ɗum sembiɗinan hande ta'e kusel ha ɓandu maako, e bo ɗum wallitan mo yaake danyugo. Amma yaadu be kosɗe ɗon nder ko ɓuri hanugo ha sport ɗum debbo reedujo waɗirta sport. O yaha be yaadu be kosɗe, wato sakko ma ha lebbi ragareji ha reedu maako. E non nder sport je ko debbo man waɗata ko leɓani mo, o waalo o tello, o ɓangta kosngal maako gotal ha dow, o loro o jippina ngal, o ɓangta ngala bo ha dow, o loro o ɓangta ɗe ɗiɗi fu bo ha dow. To ni o wawan kam banni man ɗo bo ɗum ɗon nder sport laati ɗum boɗɗum ha debbo reedujo. En mbi o waalo o tello, o ɓangta kosngal maako gotal ha dow, o lora o wallina ngal, o ɓangta ngala bo banni o loro o ɓangta ɗe ɗiɗi fu. E non ta o huwa kuuɗe torroje mo, ta o huwa kuuɗe caɗɗe. Ɗum man bo foti ɗum wonna mo reedu ha lebbi tati arandeji ɗo. E non debbo reedujo o hakkilana haala sewaku, o laato o ɗon laaɓi, ngam to o laaɓay ɗo ɗum foti ɗum torra mo, ɗum torra bo ɓingel gongel nder reedu maako, microbe ji nastan torra ngel. Ha nder lebbi 4 cakititoɗi ha reedu, mana reedu maako to waɗi lebbi 5 ha 6 e 7 8 9 ɗo to heɓoto, wato o heɓa nyebbam ngulɗam bana zaiti zaitun ɗo ko ɓe mbi'ata l'huile d'olive, nyebbam olive ɗo o heɓa o foyna ɗam seɗɗa, sai o hosa o wogga ha dawɗe maako ɗo, o wogga be ha les reedu ɗo, ngam heɓa ɗum ɗigga ɗum hoya yaake dayugo taɗɗake o dayata ɗo tata ɗum saɗana mo. To enono bana enɗi maako ɗo hani kanji man ɗo, wato o heɓa alcool. Wodi be nyebbam goɗɗam feere ɗon o ƴama docteur en ko o jillata be alcool man, nden o tokka o wuja ha dedei hoore enɗi maako ɗo, o wuja ha hoore enɗi maako ɗo, o acca ɗum joɗo bana minti 5 ni, nden kadi ɓaawo man o lora o heɓa nyebbam zaiti zaitun, o wara o wogga ha dow ɗon man go, o wogga ha dow hoore enɗi maako go. To nyebbam man bo ngulnaɗam, ɗum man ɗo ko won fa'ida man, ɗum haɗan enɗi maako sekugo yaake ɓingel to ɗo musina. Amma to nanon yaake feere foti ɓingel maako to ɗo musina sai enɗi fetta, warta ɓingel go to ɗo musina nawan mo, to o waɗi ngel musingo ngel torroto. To kanjum on o waɗata banni. Miɗo fuɗɗita o heɓa alcool be wodi produji goɗɗi feere ɗon o ƴamta docteur en, wato o jillata nden o wuja ha enɗi maako ha hoore enɗi ɗo. To joɗake dedei minti 5 o heɓa nyebbam zaiti zaitun, l'huile d'olive ɗo, o wulna ɗam, o wara o wogga ha dow man, o wogga ha hoore enɗi go, ɗum haɗan enɗi sekugo, ɗo woni fa'ida man. To e non hande to laatake debbo o reedu ɗo tata o acca yahugo kiilo ha dofta, o tokka o yaha o waɗa kiilo, ɓe pondan, wodi ha ɓe pondata ha terɗe ɓandu maako, igani dedei tepteɓel ɓernde ɗo ha caka enɗi ɗo ni, ɓe pondan ha dirto ha les, wato kanjuman ɗo o tokka o waɗira ɗum be yusɓugo, wato mana o tokkidira ɗum ta o tayra ɗum. E non tension maako o tokko lartugo, to dedei examen ji ɗi hani debbo reedujo waɗa pat o tokko waɗugo ɗi ta o acca. Ɗum man ɗo lismo ɗum wodi fa'ida masin ha debbo. To ɗum hoynanan mo ha daygol maako to wodi saɗirmaji ɓe ngi'an, wato ɓe ngi'an ɗum iga law, ɓe njawa law ɓe taɓɓo ɗum.
non hande ɓe mbaɗan échographie ɓe anda dedei no ɓingel joɗori, dedei no ngel ɗo fofira ha nder reedu ko nandi banni. Kanjuman ɗo ɗum kuje laatiɗe tilimɗe, ta debbo yeebo yahugo waɗa kilo ha dofta to ni laatake o reedu. Dedei no ɓe mbimo jisde ni o lorto pat o lorto man, ta o sabbito. To e non debbo reedujo hani o larta nyamdu maako ndu o nyamata, o anda ko o nyamata ɗo nafan mo, nafan ɓingel maako. O nyama kuje furwi o ɗuɗɗina be legume, wato haakoji kecci, o yara kosam ɓiraɗam. E non hande bana zaitun, wato hande o nyama ɗum to ni hande o heɓi ɗum, wato zaitun. To e non jumri nafan ɓiɓɓe leɗɗe bana hande raisin, bana hande ko nandi bana fromage. Ɗum ɗo pat ko o nyamanta ɗum heɓa o heɓa énergie ha ɓandu maako, o heɓa énergie ha ɓandu maako, o mara sembe tata o tampa. En andi debbo reedujo ɓurna fu to o nyami hunde kaza o tutan, to o nani kaccengol kusel tan o tutan. To irin banni kanjum on kadi to heɓake ka kuje ɗe en limti ɗo, to ɗe nastanimo kam o tokko o nyamaɗe ngam o mara sembe tata yaake daygo ɗo ɗum saɗanamo. O dayto yarugo giya woni mbal, ta o yara mbal. Hatta baba ɓingel ma to ɗo yara mbal yahan battiɗina ha ɓingel, sakko to dada on ɗo yara. Baba ni to o laati o ɗon hande yara giya, wato ɗum yahan ɗum battiɗina ha ɓingel, sakko dada mo ngel woni ha nder reedu mum. Ɗum battiɗinan ha ɓingel man ɗo dedei ko larani hande nerji magel, be bo gal wakkere hakkilo magel, be ustugo sembe magel, wato ngel laatoto ngel dañi ngel tampungel ha ɓandu be ha hakkilo, e bo ngel mara probléme ji ha ner. To kadi ɗum ɗo waɗa be kalluɗum masin to laati dada on yarata, wato to baba tan on yarata fu ndikka, wato ɗum satata ha masin. Amma to dada on yarata kam ɗo ka ɗum tulliti kadi. To sakko ma enen ka giya kaɗa ɗum ha dina men albatta, yarata sam ko reedu ko na reedu fu en andi. To eno non tabitiri be andal modiɓɓe, wato hande modiɓɓe ande, kanjum woni hande himɓe ko larani docteur en. ɓen man ɗo ɓe tabitini ɓe mbi foɗugo taba fu battiɗinan ha dow ɓingel gongel nder reedu, yahan torra ngel. Batte man ko waɗanno foɗowo man dada magel ɗo yahan mema ngel kangel fu ha nder reedu. To ɗum man fu kadi ɗum dayte. E non wato hande dedei dada man ɗo yaake o reedu ɗo o hakkila tata o ɓerna masin, wato to oɗo ɓernina yaake o reedu ɗo kanjum fu ɗum battiɗinan ha ɓingel. To e non hande hakkilo maako laato de'itingo ni tata hande laato oɗon tum nder jokkirli ko nandi bannon man. To ɗum man ɗo ɗum wallitan ɓingel kanjum bo laatugo haala nafsiya dada, wato dedei psychologique man hande no o woni kanko ɗo oɗo de'iti, haala nafsiya maako ɗo oɗo de'iti, o wala probléme. Ɗum man bo ɗum wallitan ha ɓingel. Amma to laatake kanko oɗon hande mari probléme ji, ɗum yahan ɗum mema ɓingel. E non o nyama nyamdu bo wondu bana ko en ɓeɗinno ha ko saali. E non anda ɗum en andi kosam dada ɓingel wala ko laati nyamdu ɓingel maako ɓuri kosam maako ɗo. Kosam ɗo Allah ceniɗo waɗiri ɗum be hikma, wato dedei yaake ɓingel dañaɗo kosam magel ɗo mari ndiyam ha nder ton, ɗo mari vitamine ji, ɗo darani ngel darnde nyamdu. To ngel waɗi asawere woore kosam go sanja dedei no ngel ɗo maunira ɗo, kosam go bo ɗo sanja mauna, wato ɓedda marugo kuje ko nafata mo. To ngel waɗi lewru kosam go bo sanjita warta dedei ko wurnata ɓingel ngel lewru be bawɗe Allah. To ngel waɗi lebbi ɗiɗi kosam go bo sanja fahin. To wodi kuje goɗɗe feere ɗe walano nder kosam go, kuje man Allah ceniɗo waɗa ɗe heɓa ɗe nafa ɓingel ngel lebbi ɗiɗi. Banni wa hakaza ha ngel waɗa lebbi 6 ɗo ka fu ndiyam hande be vitamine ji nyamdu magel
pat ɗon ha nder kosam ɗo, ko bo lebbi 4 wato ha ngel waɗa lebbi 4 ka fu ɗum ɗo kuje ɗe pat ngel bukatake kuje goɗɗe feere ha yaasi illa kuje seɗɗa nonnon. To kala dede ko ngel bukete pat en mbi ɗon ha ton, illa wato ɓe mbi'ata bana vitamin D kañum kam hani ngel heɓa je yaasi be hande ko larani bo wakkere jamɗe. En andi ha ɓandu ɓi adama ɗo jamdi fu ɗon ton. To nyamduji ɗi waddata jamɗe ɗo sei docteur en andata, docteur en geccan mo to o nyami nyamdu kaza kanko dada wato ɓingel man heɓan kaza, ma bo ɓingel man ngel heɓata ɗum ha kosam sei kangel on ngel hokke hunde man. To ɗo kam docteur en ƴamte ha man kadi. To amma hokkugo ɓingel kosam nagge ko hande biberon kujeji kosamji fabrikaɗi ɗum man ɗo wato ɗum nafata ɓingel masin. To ɗum nafata ɓingel ha ma ɓe kalkili ɓe tawi ha ɓikkoy mayohoy ɓe tawi musinohoy kosam dada ɗuɗai maygo bana no musinirohoy kosam dabbaji ko bo kosamji fabrikaɗi no hande mayrata. ɓe mbi to a heɓi hande ɓingel gotel maayi ha ɓikkoy musinohoy dada, nden kam ha musinohoy biberon ka 4 e mayan ngam sababu man. To kadi ɗo holli en kosam dada ɗo ɗum ɗon nafa ɓingel masin. En andi enen kam Allah cenɗo yecci en ha deftere mum o wi en hawlayni kamilayni liman arada an yutimma ar-radaa. ɓingel musina duuɓi 2 hande timmuɗi to ni o yiɗi ha o timmina musininki man. ɓingel musina duuɓi 2 ɗum ɗo alqur'an yecci en ɗum iga docteur en keftayno ɗum. yaake zaman aya man jippi ɗo wala docteur jo yottino heftugo ɓingel musina duuɓi 2. ɗum nafan ɓingel ha jamu magel, to ngel mawni ngel yamɗan, ngel pamarel man ngel yamɗan, ngam ngel ɗo heɓa ha kosam dada ɗo kuje ɗuɗɗe ɗe wala ha kosamji goɗɗi feere. To e nonnon debbo musininowo ɓingel o taskito haala hoore enɗi maako ɗo sei laaɓa tata microbe ji wona ton, wato o tokka o loota ɗum wona ɗum ɗo seni ɗum ɗo laaɓi, nden o hokka ɓingel musina. To kadi to waɗi ler 12 ɓaawo daygo maako o hokka ɓingel enɗi man, ko bo ler 24 ɗuɗɗum man, ngam en andi ɓingel to ngel dayama jonta ka ngel musinta. To amma ɗuɗɗum man ni ler 24, pamarum man bo ler 12 ngel hokke enɗi kadi. Amma larante yaake ɓingel ko ngele be yaake mum, gongel feere foti waɗata ler 12 man fu ngel musinan, gongel feere bo de yahan ha ler 12 man, amma no wa'i fu ɓurata ler 24 kam. To ɓaawo man to ngel hokkitama ngel hokkama enɗi je arandere man ɓaawo ler 12 ko ler 24 ko bo ko ngakki non ɗo, ɓaawo man ka kala ler 3 fu ngel musinine, ko bo ler 4 pat ngel musinine, wona bo be ɗo organisi ɗum ɗo yusɓi ɗum, wato nde waɗi ler 3 ka pat hokkan ngel enɗigo ngel musina. To ko bo ler 4 amma ta ɓura non. Amma ko ɓuri kam wato goɗɗo senda dede musingo man ɗo o anda ha nyalade fu ɓingel ɗo musinande ni, kala musinande fu waɗani minti 15 kam. To ɓingel ɗo heɓa hande mawnira be musingo kosam ɗo ha lebbi 3 arandeji ɗo. To a sendi mawnuki a waɗi ɗum geɓe 100 ngel heɓan geɓe 25, wato hande ha lebbi 3 tokkotoɗi bo ngel heɓan geɓe 20, banni wa hakada. To banni kadi ɗum ɗo yahira. To nden to hitande arandere ɗo timmi a tawan dedei kilo ɓingel, ande to ni ngel waɗi nduɓu arandewu ɗo a tawan kilo magel sowi dedei no ngel danyano. Yaki ngel danyano no kilo magel foti fu a tawan jonta ka ngel ɗo mari bana man 2 kadi. To ɓaawo to ɓingel musini timmini musingo ɗo, dada eftirangel be dardarnde, wato amudiyan eftirangel be dardarnde, mana hoore magel ɗo titi asama, kosɗe magel ɗo titi leddi, ni ngel eftirtangel ufuqiyan wallina ngel ni jogo ɓaawo ngel musini,
ngam ngel tuuta amma sai eftina ngel dardarnde hoore magel ɗo titi asama ɗo taɓi hoore man bo ngam dande daraki to hakkilana ɗum man ɗo bo dada ɓingel sai watana ɗum hakkilo ɓikkoy feere ɗon mbate ndam hoy yake koye ɗon musina man ɗo koye ɗanoto ɗo bo dada findina koye kadi findina koye heɓa koye musina koye timmina musingo man en mbi ɗum ɗo fo ɗo waɗa ha minti 15 fu ha musinande woore to ɗo dada findina ngel heɓa ngel musina boɗɗum kadi to toni hande laatake debbo ɓingel ɗo musina mo yake man ɗo ɓurna fu regle mako wartata o yiyata iyamal aada mako amma to fototiri ɗam warti man bo woɓɓe feere ɗo warta ɓingel ɗo musina man ɗam warta to ɗam warti ɗo ɗum sabbibinan ittirabat ha ɓingel wato waɗan ngel nawugo reedu masalan amma tata dada sugloro be man ɗum torrata ngel wala ko ɗum watta ko ɗume ɗum jiɓan ngel reedu dede hande kelketan dede wakkati seɗɗa amma wala ko ɗum watta ɗum nyawnata ngel ɗo bo dada to andi non ɗum suklata ɗum kadi to ɗum waɗi to non dada sai dai to nyamugo nyamdu ko yahata wonna kosam ɓingel bana nyamugo arngalaje bana tingere bana ko ɓe mbi'ata fuwaro kanjuman ɗo ɗum waɗan ɓingel riwa ɗum torran ɓingel to dalila majum kadi dada daito bana en mbino kuje lammuɗe go ko bo kuje waɗoje riwre man bana lekki riwre man tata dada hosa lekki ko waɗata o riwa kanko ɗum tokkoto ha kosam ɗum yaha ɗum wurto ha ɓingel fu to tata o ɗuɗɗina yarugo kuje excitant je bana ko nandi bana hande cafe bana coca-cola bana shayi ko nandi be ɗum ɗo ta o ƴakka goro ɗum pat majum ngam ɗum yahan ɗum battiɗina ha nerji ɓingel to ni laatake o ɗo hosa ɗum sakko ma giya kam en mbi enen kam giya kam ma ɗum kaɗa ɗum ha dina men ko na ha debbo reedujo ko musininowo non tata debbo hande mo ɓingel musinta tata o ɗuɗɗina nyamugo geraɗe bo o nyaman kam amma tata ɗuuɗa sei to ɓingel waɗi lebbi 6 to waɗi lebbi 6 kam o foti o nyama kadi o ɗuɗɗina man fu non hande ko waɗi ɗo ngam ɗum wato ɗum torran ɓingel kanjum waɗi to en bollino en mbi lekki riwno hifutata dada hosa to ɓingel ɗum musina ngam ɗum yahan ɗum famɗitina kosam e bo ɗum waɗa ɓingel man bo ngel riwa to kadi ha hitande arandere ha lebbi 2 arandeji ɓawo danyego ɓingel ɗo kangel tukto ha dow kosam dada tan ha lebbi 2 arandeji ha lewru tatabru wato foti ha nder jemma nyaange kangel musina dada amma ha nder jemma ɗo heɓa sukkar waɗa be ndiyam hokka ngel foti waɗa banni ha lewru nayabru wato foti ɓeddana ngel nyamdu ndu yaasi ha lewru nayabru foti hokka ngel nyamdu ndu yaasi bana ngel hokke jus d'orange jus je orange je lemu ngura en mbi'ata ɗo ko bo hande jus je tomate ko nandi banni ngam ɗum heɓa ɗum hokka ngel vitamin ji ha lewru nayabru en mbi on ɗum fuɗɗata non man ɗo ha lewru joabru ngel hokkete nyamdu ko nandi bana pomme de terre amma tappa ɗum ha ɗiggi nama ɗum ha ɗiggi nden jilla ɗum be kosam nden hokka ngel nama pomme de terre defa ɗum wato ha ɗum ɗigga ko hayɓa ɗum ha ɗum ɗigga sei jilla ɗum be kosam hokka ngel be sokali ɗo fuɗɗan banniɗo ha nder lewru joabru ha lewru jeegoru ɓesda kuje ko hokkata ngel go seɗɗa seɗɗa kadi hokka ngel kuje kecce wato bukul khubrawat wato hokka ngel kuje kecce hokka ngel seɗɗa seɗɗa wato ɗo ɓedda kadi wakkati ngel ɗo ɓedda maunugo ɗo ɓedda hokkugo ngel kuje kadi dede ko leɓani ngel to foti bana hande geraɗe ɗo foti defa nden itta laral danewal ɗo njulandi man ɗo a senda ɗum geɓe 4 a hokka ngel geɓel gotel ha lewru jeegoru a hokka ngel geɓel gotel to ɗon yaha seɗɗa seɗɗa kadi ɗon yaha seɗɗa seɗɗa ha ragare lewru jeegoru man ɗo foti hokka ngel njulandi yerande famarde
yerande famarde hokka ngel julandi man pat nane ka en bino encarno hokkanno ngel ha fuɗɗode lewru jeegoru man. Amma fodde ko handu timma ɗo foti ha nder nyalade a hokka ngel fu na wakkati goto ha nder nyalade foti a hokkida ngel julandi yerande famarde kam fu. Amma se a taskito ngel ɗo mari hande ko ɓe mbi'ata hasasiyana be geraɗe man na ngel wala wato allergie, ngel ɗo mari allergie na wato ɗum torran ngel na ko ɗum torrata ngel, ngam en andi ko moyjo be dede ko nastanta ɗum. To ɓingel ɗo mari allergie be hunde man ɗo iga ngel pamarel man ɗo ɗum battiɗinan ha magel. Ko woni allergie ɗo hunde a nyama nde se nde waɗane sababu hunde feere ha ɓandu ma, ko nyanyare ko nandi be non. Hande irim en andi bana masalan bactérie ɗo waɗa himɓe allergie ɓandu fuura ɓalwa kurum waɗa bana to yite wuli. To ba woɓɓe feere ɗo mara allergie be pénicilline ko nandi banni. To irim ɗum ɗo ka fu a hefta ha nyamdu bo non goɗɗo feere ɗo mara allergie be nyamdu kazaru, to o nyami ndu ni wato ndu torran mo, ndu nyawnan mo. To toni a taskitake a tawi julandi geraɗe ɗo wala ko watta ɓingel man ɗo kam iga ha lewru jeegoru ɗo ngel hokkete enkar ha fuɗɗode maru, ngel foti ngel hosa julandi man pat bo ha timmode maru, amma na wakkati goto. To ɗum man ɗo ɗum taskite kadi wato ɗum taskite ɗum laare, amma laral danewal ɗo ka ngel hokkatake ɗum. Eno no ngel hokkete biscuit ha lewru jeegoru ɗo. Biscuit man bo laato jorɗum, na a waɗa ɗum be kosam ande a wi'a ha ɗigginana ngel ngam ngel wala nyi'e. A hokka ngel jorɗum man non ngel ngatani be ɗakkudi, waɗan ɗakkudi magel saata, waɗan bo nyi'e bo hande wurtoɗe ɗo cembiɗi. Toni ɗakkudi ɗo ɗon ngata ni ha dow biskit man ɗo, ngam ɗum ɗon bana ɗo waɗa sport, wato ɗakkudi man ɗo waɗa sport. To ɗum man ɗo waɗan ɗakkudi man saata e nyi'e magel bo wurto catuɗe. Lewru jeeɗiɗabru be jeetatabru ha musinol ɓingel wato foti a ɓesdana ngel marori, a hokka ngel marori, makaroni en ɗo a tappa ɗum ha ɗigga ni a hokka ngel dede bana midi ko wakkati zura ɗo. To a hokka ngel banni a ɓesdana ngel ha dow kosam be kuje kecce ɗe en mbino ngel nyamannogo be geraɗe go. To yande banni kadi be pomme de terre en mbino tappanno ha ɗigga nama ɗum waɗa ɗum be kosam go, defa ɗum waɗa ɗum be kosam, hokka ngel be sokali go. A foti a ɓesditana ngel marori seɗɗa be makaroni amma laati ɗum ɗigguɗum. To eno non ha nder lewru jeenayabru ha hande nduɓu arandewu ka timma fu ɗo kam a foti a ɓesdana ngel kuje furwi laati ɗum ɓenduɗum bana banan wato kondon kuni ɗo ngel foti ngel nyama, bana pomme france en ɗo wato hande foti wato kanju fu ngel nyama, a waɗana ngel dede ɗigguɗum dede no ngel nyamirta, amma ha wakkati midi tan. Ha lewru 11 ha yahugo ha 17 ɗo kam foti dede kasitari magel fajira kam laato julandi geraɗe go, kala nde weeti fu ɗo ka ngel heɓa ɗum wato banni. To tokkindira be ver kosam ɓiraɗam dollaɗam ɗo ka fu foti ngel yara jonta kam ngel ɓesdita ha dow kosam dadago. Foti bo hokka ngel bana fromage, to foti hokka ngel bana biscuit ɗo kam fu ha lewru wato 18 wato iga lebbi 12 ni ha yaha lebbi 18 ɗo ka fu foti ngel hokke banni. To e non hande nyamdu magel je midi ha ngel to ngel waɗi bana lebbi 12 yahugo 18 ɗo, ha nyamdu magel midi ɗo foti hokka ngel bouillon, wato foti hokka ngel bouillon man bo to heɓoto kam je colli on ɓuri, wato bana kusel danel bana gertode ko nandi e majum. To hokka ngel e non hokka be marori be makaroni go. To hokka ngel be bana heere wato hande colli e kuje furwi. To ha nder hande ko ngel nyamata kikiɗe foti hokka ngel biskit, foti hokka ngel banan go seɗɗa, wato ɗon man ɗo wona ko hande nde ɗiɗi ha asawere bo. Foti hokka ngel jus furwi
hokkangel jije furwi foti hokkangel kosam ɓiraɗam banni wa hakaza ha lewru 17 tabruɗo hangel waɗa duuɓi ɗiɗi fu ɗo bo foti hokkangel kusel boɗeyel fu ɓesdita ha dow nane ka kusel daneyel no to amma iga lebbi 12 ha lebbi 18 ɗo ka kusel daneyel buyon gertoɗe ko nandi e man colli amma to ngel waɗi lebbi 18 ha ngel waɗa duuɓi ɗiɗi ɗo kam fu foti wato hokkangel kusel boɗeyel fu wato bana hande buyon mu foti hokkangel ko bo je liɗɗi to ha dedei bo nyamdu magel je cakanange on hokkata ngel banni ɗo ka yake to cigi duuɓi ɗiɗi ɗo kam foti darna kadi musingo fu darna musingo to darna man bo iga jamdi 8 jemma na acca sam darna iga jamdi 8 jemma ɗo iga lebbi 18 ha yahugo duuɓi ɗiɗi on goɗɗo foti darna musingo ɓingel man ha yotta hande jamdi 8 jemma sanjitira ɗum be kuje furwiji wato sanjitira ɗum be kuje furwi wato iga jamdi 8 jemma ni darna musingo kadi banni to hokkangel kuje furwi hokkangel buyon ko nandi banni to ha nder asawere arandere a tawan ɓingel to ngel danyama ha asawere arandere ɗo a tawan degré wulugo ɓandu magel ɗo lesti ɓawo asawere man ɗo ɗum wa'itito kadi ɗum fota be dede no ɓalli mawɓe woni kanjum woni 37 degré a tawan ngel yottan non to ɓurna fu jaburu ɓingel ɗo ta'a ha ko wowa kam fodde ko ngel waɗa nyalɗe 5 jaburu magel ta'an to ayi ta'ai ha nyalɗe 3 ha 4 fu ta sukle wato ha nyalɗe 5 ɓurna fu ta'an to enon non tata a hosa ɓingel keccel a jo'ina ha jaygol wato jaygol laatingol hande yayningol masin ɗum torran ngel gite ta a jo'ina ngel ha jaygol masin to enon tata a jo'ina ngel bo ha babal hendu ta a jo'ina ngel ha babal hendu adi derɗiraɓe wakkati men waɗi se en kaɗa ha ɗo ɗum mahmoud goni on keɗiti ha siriya ko larani rewɓe e ɓikkoy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.